Barka e lollirteeɗi, mbeera e galle baam. Aduna ko jiiɗa ko e meeɗi. A yi'i mi yi'i ɗiɗo ne gooto e jalan cele Dabel acca Hamma Buubu Yaaya Karim. Ba Hammed Geelel Limol Lamba, Dabel Naajo Ba. O ɓurɗo min fuɗɗoriima ɗum golle hitaande men l'an 2006. Bisimilla ma, a iwi galle ma, a naati galle ma. Rokkiima ɗiɗi, a woni e galle ma. O tawmi Kanganaajo kanno jamɗi kañum e jamɗe jam, Yalla waala so. Wona ko wona ko wona wona ko bawɗo bakkilo e lamɗo subhanahu wa ta'ala. Bonnaani jonɗo, bonnaani ooro, bonnaani renndo. Ko heewi ne wiye ɗum ene fuɗɗi e gootel. A yii so bonnaani jonɗo gootal, bonnat ooro ko, so bonnaani ooro ko, bonnat renndo ko. Ɓural ko jiiɗa. Ndik. Bon. Heɗooɓe mbi ko alaa welaa seydi Sow, kono ko weli ko duumotaako. Tawi kori kadi juɗaade baasal ngal moƴƴaani. Ɗum kori ngonaa Allah, kono ɗi kaɗa dimo waɗde ko weli ɗum seydi Sow. Banndiraaɓe sehilaaɓe. Caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, min calmini on gooto kala innde mum e yettoode mum. Denndaangal jooɗiiɗo tawtoraaɗo oɗo bannda hannde, walla ɓiy dimo jogorɗo ɗo yaade bannda o kala to waawi wonde. Ene wayno hannde kadi en jooɗiima jonnde nde kaanɗen jooɗaade jaaje, en jooɗiima jonnde nde tottuɗen jooɗaade. So jonnde pulaagu e jonnde mbambaagu, tawi ko jonnde waɗde enregistré bannda. Holi sehil mooɗon jooɗanaaɗo nde ɗo jonnde hannde nde jooɗiɗen jaati? Holi bammbaaɗo mooɗon kadi jooɗiɗo nde ɗo jonnde jooɗaande hannde? Holto jooɗiɗen nde ɗo jonnde jooɗaande jaati? Holi banndiraaɓe sehilaaɓe tawtoraaɓe saanga nde jonnde nde jooɗaa hannde? Ene jooɗa. jooɗana jonnde nde ko jajje o holla ɓirɗe felleri ɓe cuuki haa nanngire junngo. Hammadi jooɗo e batu, batu jooɗo. Hammadi immo e batu, batu waɗa cereeri. Tuubel tokosel baban tuubaaji mawɗi kono ko sagar luutoɗo e gallaaji banndum en. Wano so Mamma Samba Gaalel yewteteeɗo, kanko e banndiiɓe woni sehilaaɓe makko, e yimɓe makko, yiɗɓe makko jaati. Ɗo e ndimaagu peton hannde min ngoni ɗo galle baa makko ɗo. Banndiraaɓe sehilaaɓe fof ene njooɗi ɗo tawtora banndo o. Ene jogii daande hoɗum ne yewta gorko jaaki e bani buuli. Tawi ko bammbaaɗo mon sehil mooɗon denndaaɗo nguurndam aduna hannde hade janngo. Wano Ba Buubu Yero Malal to Bonnji. Jooɗii jogii daande hoɗum ndu. Miɗo hoɗa ñaaƴo o joom boɗeeji 98. Miɗo yewta so Mamad Samba Gaalel. Gorko jaako moƴƴo baawɗo baɗoowo. Ko ɗo ɓe mbii ko alaa wela seydi Sow, kono ko weli ko duumotaako. Tawi kori kadi giɗaaɗe baasal ngal moƴƴaani. Ƴeew kori ngona Allah kono ɗi kaɗa dimo waɗde ko weli ɗum seydi Sow. Banndiraaɓe sehilaaɓe. Caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, min calmini on gooto kala innde mum e yettoode mum. Denndaangal jooɗiiɗo tawtoraaɗo oɗo bannda hannde, walla ɓiy dimo jogorɗo e ɗo yaade bannda o kala to waawi wonde. Ene wayno hannde kadi en jooɗiima jonnde nde kaalɗen jooɗaade jaaji, en jooɗiima jonnde nde caftuɗen jooɗaade, so jonnde pulaagu e jonnde mbammbaagu. Has. Tik. Tik. Kat. Has. Ja. Hey, ja. Ja.